Iya, bandrabe musipe tedu be hedi branda be gurdam. Bandrabe ndaro ben do hen e der pas men DJ du. Cagal njirti den bajiri gido wara bado lato roka jare hada jare kanko ni wara mane. Dule ne bajo roi sian ko be timo dana babi njol mak mo yimbe jine jitakra sababu ne mum. On pa gorti den mano je je tore fewde nene baba njuro den hari fabe jine hari fabe bengi dauru bol chigi. Woni wairede kono nani wailare be jere jia ka yejide jia di jia kurundi saho ko tambi ne tau nono wode ne ade kala yin chide. Dum non kala gondo do so debbo so gorko so bodejo so balejo so butto so cewdo so jol so dabbo so modu so suka. O salminama mo nyaga no wadata partage life oro mo baten na tawno ko kalten ko fay ko lay lay rendo go woni réseaux sociaux en kala non bonande ji badate di hendi kala ren ko jencudi wondi en réseaux sociaux e rendo men go non en manki humpitade dum na tawno hebe mabbe jagiri réseaux sociaux ko fijirde hebo mabbe jagiri réseaux sociaux ko neddo fofti girga joni gondo hen en iewa sattude sirlu goddo kono non réseaux sociaux won ko yencinta goddum ko jida e dum don dum non ko dum woni ko jidden yawtande bandiraabe ne tawno sa andi huunde ada foti andinde ne tawno ko andu sa andi andin sa andi a andi nani nyana jango gandal gal ganduda gal anamdi dum te sa namdi namo heddi ma ada busna gite ko laba gal wadate e hunuko ma ada sebire ko ardi eden ngara e der buddi buddi yawtare de bandiraabe musibe fuddi be do hen salminde e hollirde ko yobben be en beltinimu dum en ko wayno Salif Ba ko wayno Aisha Lam ko wayno Tigrigi Demba Kadja ko wayno Sira ko wayno Malik Nya ko wayno Umar Gise ko wayno Mamadou Kamara e dendangal bandiraabe e yoyibe ene dara kono non ci wa rawti Tigrigi joni wadde do bato kuji mum en ay Khadija Rasoul mi salminima mi salmini Jibi mi salmini Jeyna Si mi salmini Harouna Sar mi salmini Alassane Si Sawade ay sikela bandiraabe nana ngara dum non continuer wadde partager ngaren hen guardi fof yewtere men ko ni woni ne sifori ne jidirden wiide ni so tawi geno haaji hande en yewi laylay rendo ngo réseaux sociaux odo mo gonden e do majjo won hewbe ko hen kebi galleji won hewbe ko hen kebi otoji won hewbe ko hen jogi besuuji mum en il faut kalden gonga dum fof nana e der réseaux sociaux al ko wadi ni wiido non may ndokki hen yeruuji laptudi hewi non jommen sanga ne puddoro nde holko puddorno puddorno hen ko fijirde wadde wadde wala wadde hen delire yimbe fof naati hen ena naata hen jommen to pijaro do ena ngadda hen gede badde fayida ha rendo ngo wala dum en suivre jom wonta influenceur sa wonti influenceur neddo bada do hakkille mo yimbe be padata video ji mum tan so tawi video ji naati yimbe be ne jeba ne potiri yebirde dum ni tan siki ala eden gandi jomen produit ji en wiyetebe wonde ko commerçant ji wala wiyetebe wonde tigirga joni jogi ko usinaji ene jidi banginde jeeguji men banginde woni publicité ne jidi wadane de marketing ko ben non badan ma contacté kambe jiloto ma be jitu ma be badma contacté be battuma e der golle mabbe be cinjindira ma contrat nde wonde ya bangi nan be jeegu gu e der wonon tuma sanga sar wada video so tawi ko ko bornate bornda so tawi ko ko halate ha hajoni kala wala so tawi ko ko foti yaltinede yaltina sans dépay ko cinjinda e joom signatiro odon bay signinde 1 an odon bay signinde 2 mois odon bay signinde 5 mois odon bay signinde ni hay der semaineji sans départ rek kono non e dow dum don e ko cinyinta ko koporeje ha wayno leydi ada way hebde hen million ngaji ada way hebde hen des centaines de mille dum no si moni kala en foti wattu den hakkille mum en foti andu dum se tawi en doki yeru hande ko wayno fa ay dara ko koreji men heji wala en doki yeru ko wayno aba so wala en doki yeru ko wayno dudu fede video wala en doki yeru wobbe wabe ne hono mabbe ni hande nana e der TikTok wala nana e der Facebook wala nana e der Instagram ene jogi hen de flow be ngandan da hore ma hande ne jogi hen des abonnés ngana des millions d'abonnés jo men jogi
Ça veut dire que non, so tawi produit ɗi ngari aɗa andi ɓe jiyata joguiɗo 1 million d'abonnés eɓe paya e joguiɗo 10 000 abonnés walla ɓe paya e joguiɗo 5 000 abonnés parce que goto foof yiɗi ko jeygu mum yiye hande noon jeyguji kewɗi jeyete ko e nder plateforme uji ɗi il faut yimɓe paama ɗum ɗon an noon saɗa yiɗi jeeyede e yeeyoɓe ngoɗon jeygu ko ardi foof taw a andat vidéo ji ɗi nanata ko ardi foof kadi aussi a waɗat feere potta yimɓe ɓe jogoɗa koɗo wiye popularité woni jogoɗa population baɗowomo suivre woni rendo waɗongoma suivre rendo rewgo e ma rendo ɓe ganduɗa hoorema padata tan ko vidéo ji ma gara ko ɗum woni ko welata ɗumen après ne mbaɗa ɗum partagé partout e nder ɗum ɗon noon so tawi ɓe jiɗum ɓe ƴewata ko holko poɗɗa wawde wadde ɓe apporté wonata ko gagna gagna haadino ɓe jiiɗi yeyde guɗon jeygu soɓe gare ma ɓe kalde ma ɓe nanodire ma ɓe dokkima mbaɗanaɓe publicité no ɓe jiɗiri waɗnede publicité ni on jii ko hen fa aydar chaque instant oɗon jiya e nder vidéo ji makko omo waɗa publicité ko wayno bonbon sukaɓe en omo waɗa publicité ko wayno kirmesiŋaji en omo waɗa publicité ko wayno gueɗe goɗɗe e nder onon tuma ça veut dire ko wonde jomum wonti influenceur c'est très important rendo men go eɗen pooti wawde dañde ɗum min mboɗa daña des certaines publicité mboɗa waɗa kono noon min mi yiɗa ko mbaɗa mi yiɗa tan haaɗa yam min ene waɗa yimɓe mbaɗata kam suivre e nder TikTok tawa ne mbaɗa kam suivre Facebook ene waɗa yimɓe mbaɗata kam suivre Facebook tawa ne mbaɗa kam suivre YouTube ene waɗa yimɓe mbaɗata kam suivre YouTube tawa ne mbaɗa kam suivre Instagram te kala ko bande en puyriɗayru ɗum min sa yeehi Instagram mboɗo jogui toon compte sa yeehi toon to Facebook mboɗo jogui toon compte sa yeehi toon to YouTube mboɗo jogui toon sen sa yeehi toon to TikTok mboɗo jogui toon compte sa yeehi toon to gandanɗa hoorema woni sinap mboɗo jogui toon compte au début aussi mi waɗno ɗum tan pour hewɓe e wiyeteɓe ko influenceur uji animateur uji ene jogui ɗum kono ne jaami ha nderde gandumi secret gonɗo hen o ɓeydi mi waɗa ɗum valorisé eyyi ɓeydi mi waɗa ɗum valorisé ne fewi donc nak compte uji men ɗi joguiɗen ɗi e nombre abonné ji joguiɗe wor pijiren ɗum ene mbawi jibinanden kalis ay wonɓe jiyton ene gona e nder réseau sociaux 24h/24 ene gadda vidéo ji keesi wor cikke wonde ko maire affaire o ne waɗi weccet wona weccet tan ni affaire o ne waɗi weccet eyyi duudu ñanden won gayen goto mo haldano e nder on tuma o holli ɗum oto makko o wi oɗon oto o soodi ɗum koye nder kalis mo heɓata compte makko Instagram e nder compte makko mo heɓata Instagram ko hen o soodi ɗum il faut aussi yimɓe ganda ɗum ɗon no fewi donc nak enen e nder koye men popularité mo joguiɗen o wiyoɓe wimi e nder réseau sociaux he wor tampiɗen koye men woto mbiyen wonde ɓe belaka wadde abonné est ce que en gaddi vidéo ji ɗi gandanɗa hoorema kamɓe foof eɓe mbawa wattude en hakkille haaɓe mbaɗa hen abonné woni wonde influenceur mbayata kone kabilam ni manaɗa so ɗon jiyamo e nder TikTok ɓen hande supporte ɓe jomumen siforte koye patroneɓe e nder TikTok kabilam hande koye patroneɓe TikTok he on koye ɓeno sifate kabilam woni ko toon to gandanɗamo woni Italie o ala hay kayitaji o addi koko hesɗi hande jour uji kewɗi nana ndewa e geste uji makko star uji kewɗi nana ndewa e nder geste uji makko kala ɗo yimɓeɓe ndendi patrone eɓe ndendi e ndor onon tuma alay saago ɓe noddamo ne tawno hande wonti influenceur mawɗo sababude wonde kabilam ena ara e nokku tan ma tak nokku o foof ɓabbitade ara tawtare holne foti sponsor uji o jogui kanko kabilam gasata il bouffe des milliards sen belama mbiyat mi yeeɓi documentaire makko e lama fâché par ce que ɓenne gadda quelque chose gandanɗa horema kala ko kewe aduna heɓe gadda ɗum sur YouTube kala mon jaaɗo waɗi hen tapé ma yi ɗum il faut aussi gonen wittoɓe seɗen jiiɗi wadde hunde ne gandanɗa hoorema renno gono waɗa ene mbawa wattude hen hakkillaji men par ce que woto naata hen nder connexion eɗen cooda crédit ji men eɗen mbaɗa hen walla jomumen ne jogui wifi hen hay wifi ka jogo e nder on tuma ñande foof aɗa naata aɗa yalta taw ala ko wawi jibinandema woto jaɓen ɗum ɗum koko ƴeeñi sa naati ƴewɗo wittoto e jaa mbittoya toon ƴeewa aussi neɗɗo mbaɗateɗo suivre ƴeewa ko waɗata ko ƴeewa addude ko ɓuuri ko waɗanno ko kabilam holko waɗi choisir o waɗi choisir ko wonde muuma pindinowo yimɓe e nder e ko woni muuma ko o wona muuma de woni kewɗo waɗde ni juuɗe o tan ni
ona mo o mahala ne kaldre ni meko kanko itti o don soa hande fof en yida nande do hali kono dañata do hali parce que jumbol so lammini ma kala ne pinda fof he nebam c'est comme ça en woodi en der video ji ngandar ma jommen biata ko ne bada ko amno rako par exemple ada jigi portable portable woro do nati ada furi wawdo nanu jungu ma jel da biya ada adda sultan en wala ada ger goda dum nina taw en hunde burdum wadde facile a yidum wala wuti ma kepo e auto sa udiri damal auto ngoran jom do loxe de gondo wuti ma nor ko jiya jom adda siso seka wala wonay fodde dans ce cas ko din video ji o adda o dum montage o holla yimbe exactement hol ko buri yawde hande alamo andamo e der aduna o ma yaray 113 million d'abonnés en der TikTok 113 je pèse bien mes mots de Kabila en yaray 113 million d'abonnés TikTok télé ji Sénégal et radio ji Sénégal et situ ji fof nana ndewé mako pour yidde wadde mo interview ko chalido ne tawno yida halti je suis à Dakar mon frère Dakar do ngone 1 milliard de like woni rokirobe berde de memo be keur yi o hebi en 1 milliard ande wabe ne djoy du en en jare 660000 presque like ko 660000 djogi mehen mi soro yata hayata de 1 million raw fami joni non onji par exemple wajibe na ngandi wonde bedo so tawi o do so tawi min dewe mum kala jeegu mum min jogi o mo wawi fil fil tundur mum windere dum tagi hande yimbe be ne podundiramo jeni no ono won be der TikTok be or ci ke wonde TikTok yaltinde terde mum tan hankanti wonde amde yam wala wonde halde haluji nganda or ma pewani yam no dum ko dum non kala ci ko dum don anda ko aduno yahara ko anda jom anda ko aduno e haroko nafi ba misal mini man feewi ne feewi fetti ko jom anda exactement ko aduno e har e do majum ko dum wadi non c'est très important goto e men fof kala do woni e des réseaux sociaux watta hen hakile mum ne moddi watta hen hakile mum moddi anda wonde dum do won ko waawi jibinde jango e jam wona huntan de ganda warma bon gare pigen sen pari en jehi anda non se den jidi photo de rendo ben gongo ara il fof ngadden ko hesdi wana reftude jimdi nalan kobe men tan dum ene wadi fayida kono hay deftugol gol ene wadi na foti reftirede wana tan handa yi neddo ene rafta e jimdi tan affaire o rewi lawol ngadda jimdi ada rafta hen normalement sa da rafta hen kono jomum yimri ni ene wadirta ha joni ko hono non potta reftida hen an hore ade accepte musido ko sabbi makko ko debbo baylo yeste ko jam dono baamu dono baabra jenem baama wadama ara usido son rewbe be kala bido dañi bama yeso soma usumo set wala anani ne bi maami dono baamu dono baabra jenem baama wadama buru baama fi ma leedi joro e becc mahma yidi nangi seedi kum a jarama mabu yorega botari geci rega dadugal tanum juddel a weltanama bismillah maro jamoji renma woni ben yam alhamdulillah sik badi werene badi kono welade wadata abanan wono adi bili adi salade adi but fufu adi wala bonda adi kono hakku mere nyanyago wallahi ndeysan a jarama de nedamba yewni ma werima kono woni weltare weytare tagal jome hokkem katran baago baawu hebde moro jam wana hettima yawtare ne ngatumi de ko faata laylay renno ko hande alo be njanga wana hetta baranda hetta ki raw ay yettina nada mi yettina dar mi der nedam ay jonon après arawi wonde hetta tan so mi wadi dum developer jonjon inshallah ngarta so allah wala bejbi okay labi kubay do dara ma ko inshallah okay ko gido men sehil men kadi ko bandiraado ha woni gongre gong mabu jontaado non wi mo gisimaaw alatanaama di feewi di feewi di feewi kango aussi ko hore haalo rek non biirmo yo jogoro jam machallah voilà dum ko to bangé TikTok o kala joni non
an gondo heno ko ardi ada wada installer application o andu dum taw d'abord c'est très important joni so tawi a finir ana udire compte YouTube compte YouTube mo udirda o jango e jam ade yidi o wona compte batte de monétiser il faut aussi pas mon parce que YouTube pour bawa nyamde en calis il faut compte ma wode monétiser pour compte ma wode monétiser non holno foti abonné ji jogorada e hol ne foti heure de visionnage tigri jogorada parce que ko kalantumi do yon ko technicien ji hewbe fulbe nando en gandi dum de kon hay gor jabarado malde te dum c'est pas normal wona hunde fonde wonde hay gor jabarado malde eden jogi des informaticiens andube dum do kono be jabara findinde dum do na renno go kono min mi wonda ka parce que ko kebanmi go dum Allah rokkar kam dum tan ala ko inna mare wawi hen ko goddo jogori hebde o kadi aussi Allah rokkar dum Allah ha joni rokkar dum joom tan dum no so te yimbe gondi yo labu der deedi c'est quelque chose qui est très important hadi en yaade kebde din jidden hebde go hen sahaaji haasi dagal gal engal heewi on wada be mino hen demande pour wodum en accepté mais yobe ngatchu haki sere après hammi para voilà yo yimbe be pam ngal don genal aussi so tay yimbe gondi il faut labondire dedi si mo gondi labondira dedi bawa yaada hay nok toujours eden biya wonde leñol gol mais nak ko bala waga redu ngal buri hewde hen parce que neddo andat hunde ene hebay hunde yo hunde wi wonde no vraiment haadi dum do mo andi dum so mi yaltimi haali dum do tan ene gasa aussi neddo goddo heben hunde dum so tawi wonde ada jogorno hebde en hunde Allah jagande don hunde ni horimu voilà ce qui est essentiel so tawi wadon gandi gorfo domaine et profession mo yari o yo yar ton parce que so tawi neddo andano dejj tan serna ben be gonta do ne badjo serno samaset cierno cheikhen et sa famille cierno liu chamen ciongel jom dadiru mo gonta do be badjo be pindini yimbe mais e der halaka ko hen yimbe be jidata be ngabbito e mabbe ndoro duma e be kebe hen baraji e be kebe hen tigrigaajo ne foddeji mabbe dum non am gandudo o ay ha dabiri ngal don gandal ngal aussi podda ko wadde yimbe servir c'est très important kono non a wonata e hunde bo ganda hunde de tan jododa e ndoro don tuma no peut-être min ko be baddum tarbiyu e on ngandan min e mi tampu hen haadi ko non bo mi darta ko boda hal dum don e ndar gandal ngal neddo andirno gandal ko yo rewru hen Allah ko wawde halande yimbe YouTube ngin mi halande on ko cerno burani mi gandal ay YouTube mon yidi YouTube mum wadé monétiser fofna uddit ay YouTube de wororen vidéo jalani dum kala 1 secret o on baden di won hewbe so tawi jebo yi odo vidéo mbiara ko ndo du wadi wéré même mi wonda ko dum do secret mi hala du woto sadidi YouTube ma mbata yobe den woto wat monétiser wo sadidi wadé monétiser woto wat hen vidéo ji janani parce que wana vidéo ma kawrda fof e der Facebook wala mo kawrda wala mo nenda e der WhatsApp fof wala mo jida e der YouTube fof mbada télécharger mbada dum e der YouTube ma non dum wana solution sabu dum kala vidéo merdo nanay de der YouTube so tay ko compte bada do monétiser tan ene hasi so tawi anani dum e der compte ma ada way hebde réclamation ne wonde vidéo odo mo nanuda ko vidéo kari mo tuba fijani be nelta réclamation direct be wima vidéo odo mo nando o itudum e der YouTube ma a dia ko vidéo kari woni do hen so tawi no wonde kala vidéo mo nedde hebi ne way nando der YouTube so tawi conférence de presse ede wadé njia site gore ya so site gore yeyi so tawi jetti ya pari site goddi itrey wodon site vidéo jumre nan kono gorfo ya hat yetta caméra mum personnel njia micro ja hew ngona yeso jom ene wara conférence gorfo ne yetta dum e portable mum so pari wadé hen logo mum wadé montage mum nana dum e der site mum wonta wande aha odo video de ko video ma ko an jey ko an itir dum ada jogi autorisation aussi ne yetarande dum non dans ce cas video ko video ma wonti video ma sa hesi ha nan nima e der sen ma bada do monetiser e der do dum hankati kala itudo video o ene way heddade e der sen mako de kono kala view ji de hebi ene way arta do ma do ko an ban jerdu an ko an jerdu il faut yimbe pam dum wadde non sa hawre video god ene wadi logo wala hore video goddo ala logo ina hasi sa iti risk anani video e der senma so tawi a ari senma ko badado monetiser a wi ada wada activer monetization mayi so tawi video wada ko monetiser e be bawi accude monetization benna
dum ko gedal so tawi non video ko bada dum monetiser peut-être jomum wadani réclamation be bindam ma dum be bindam ma hay limité e sa fami wala be bada tel sorte que kala ko kepda e der video farro koy kaliso farro koy on mo ganda ruma jey woni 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 mo woni YouTube mo jey do video mi halade min mi wonda mi halade mi halata ala ba parce que mi wonta e der leñol mbodo yo wonde mbodi di leñol bamto mbedi ye wonde yibbe wobbe ne bamtoro e deron dum wiye wonde mi dej mi halabe mi halata ala ba dans ce cas parce que internet heewbe nana nanno connexion gaaji mumene der dum do poti wawde hebde en hunde kono joomen donkat hebde en hunde won ko ganda arma no ko haasi dagal joon non e der odon tuma pour sainement wadé monétiser holna foti abonné ji jogorda et holna foti heure de vision gaaji jogorda sainement YouTube YouTube galami ko boni boni ko fofa jogorda 1000 abonné dum ko go kono non e der 1000 abonné di so tawino annanani video ji janene ha kepda reclamation gaaji kew e der 1000 abonné di tan yonani ma jogoda 4000 heures de visionnage on kedi de 4000 heures de visionnage ma jogoda dum ton ada way jogade 1000 abonné so tawé yettaaki 4000 heures de vision gaaji di 4000 heures de visionnage a wadataaki monétiser so tawino na hebi 4000 heures de visionnage a hebi 1000 abonné o YouTube e hore mum ko kambe neldatma message notification arayma wonde yonti chaîne ma ene wadé monétiser be kolluma non hol étape mo podda wawde rewdi don so tawi a hebi dum don tan ara way noddul technicien holluma hol étape mo podda rewdi hol étape mo podda rewdi e hol yon banque jidda jokkondirde pour dans ce cas so tawi wonde e be njoboya ara way dum récupérer ada wawi hajude wadum récupérer be namdo master djigi compte bancaire so tawi djigi compte bancaire e der on tumako dum buri wadde facile parce que be nanou dum ngoy der compte ma direct ben nan rumo ndar compte ma direct non aussi c'est très important jori non so tawi ala compte bancaire be bima am bare jidda jokundir ko Western Union wala tay ko poste ben am do poste pour do badade ko so tawi be jeyi habbe be a joni a wadi dum remplir ha pari be dokuma hay sino ko 15 jours wala ko buri hewde hen lewru e be mbada traité so tawi exactement compte o ko compte ma wala exactement anani hen video ji nganda horama di ngona video ji ma fami so tawi mbadi dum traité be ngandi wonde kala ko mbada hen ene rew normal nden non hankari be mbada sainement monétiser hankandi sainement wadama sécuriser YouTube wadi mo reconnaître wadama reconnaître nganda ra non seno wada mo monetiser tan ko kala ne nanuda video ko video ma wana video goddo mo nanuda ko an filmani hore ma wala ko an yitti estre wala ko goddo yitti rokuma e ndoron dum nanuda dum woni ko jiron naton e der video tan ko eno theatre wala ko wayno wala ko eno video jiron wonde publicité arales publicité ji ngara wala ngona e yebde video ha bo e tan publicité ara kala sen mo nado non ngondon e yebde video ha bo certain publicité ara wala ngondon e yebde je ko no théâtre tan ha bo certain publicité ara ngande o don sen jom nana nyama kalis ko hoda monétiser non go minu yon non ay gor itra kalmi ko mi wona informaticien kono witam roki kam dum don minu yon non mbade envoyer de cœur mbade envoyer cœur ji c'est très important cheikh oumar ko so ko hal non ko gog mbade envoyer keuruji di mami jettu non yoga yimbe quoi parce que ene gassa won be ngandar ma pamani ko kalami ko so tay njigi question ngaji na bay arda hen inshallah voilà nden non ngandara wonde seno wada mo monetiser joni so sen ma wada mo monetiser non ene jogi tableau de bord wiere ene jogi tableau de bord wiere tableau de bord aussi dum wadata télécharger en der Play Store sa wadi dum télécharger kala ne nombre review yuma poti holle fe abonné ji ma holle foti en der 28 jours di holle foti holle beydiri holle fe aywa holle foti revenu ma woni kalis
mo kebda nana e der tableau de boro e drodon tuma ayyat ko kalis mo njimda afisa non ko par dollar ne video yi di burdi yebrede fof keba 100 dollar keba 200 dollar keba 300 dollar keba 400 dollar keba 500 dollar keba ha 1000 dollar hande won situ ji jiro nande ko wona Dakar buzzet esafa bi ko way wala ko wona Senegal sete ne drodo do be nanata ko 2 millions par mois je te le jure 2 millions be nanata par mois en jida inudu non e der situ ji men enen fulbe be parce que enen fulbe eden jawi yitade ko men kala mo inuda wi won daga ha sidum wala do tem yitare me ina rad no jofu ko men haaj men ngala hen parce que jolfa kala ko andi andintu voilà mi da ton jay gor kono non hay gor hata kam halde ko woni dar ko imbe pamirum hono non c'est ça joni imagine non nanobe video je ne keba 1 million de vie 2 millions de vie 3 millions de vie 4 millions de vie ben wala fati o ben cikko don wonde ko mere imbe be zoti won théâtre ji ganda ma dogra télé ci ko ko mer neddo wada million ngaji bum e der théâtre a fami ya ha zo ya dum ko en mbur wala sali wala zo ya dum France wala zo ya dum bangeji goddi atana dum en der sen YouTube bi wonde e ko pertement bolam hebanen hay batte imbe ko jom hakkilaji en kanga minen min ngodi do ko wittude min ngodi do ko wittude en der réseaux sociaux ji di min ngaddan min gandina yimbe ko yaray aduno ko ko holdum parce que so tawi a woni yewti yanke sa yew tane ko nafa tan daynat fami parce que monji kon jiani surtout jolfu bebe serie ji di do non ngandum te der serie ji di don war hay gor funton ay ko waji baxen banar do en ko est ce que suji be jero do 2 millions be jogate jonnon jogo ben 2 millions ben na jogati girge a joni yimbebe jete kasinbe ko boni boni ko fof gor foma heb 500000 wala heba plus de 800000 wala heba plus de 700000 en rodon dum woni be rebini 1 million en der 50 suji mel joni non cikku don wonde sababu ne wonde yidda tan yebe jomene te million ngaji wadde parce que ça veut dire que en andi odo video so naate der YouTube ko mo wuri video hen fo ne way danje 1 million 1 million 1 million de vie 1 million de vie di holno foti wawde attirer calis ci buda ko koppore ja ha wayde leedi en der video gor ne don way danje 600000 700000 1 million 2 million sans dépend view yi te YouTube buri weldude hen fof ko sa wadi hen video hankati view yi wonno koy beydade te view yi ne beydiri fof calis ma beydo hono non ko invertir wondon non ko invertir parce que réseaux sociaux ko invertir invertir woni a la pertement dou wadon mi jira yimbe ne baden investir des millions hande won situ ji gondo hen buri tele ji hewre kalis ton ko mi wi won non son yewi ko ena barodi barodi da fuddo ronde hono fuddiri hande be jare 2 millions d'abonnés quelque de bat investir habe dañi dum don en ro non tuma hande ko be producteur ji burdi mawdi ko wayno pro evencen c'est très important eh hey, pour wadde keur on tape deux fois écran hein voilà voilà den keuru ji nga rata deux fois boton tape dans écran hein voilà no wiro ni den keuru ji nga rata c'est comme ça que ça fonctionne pour badon sécuriser hajon life parce que life ko mi jiddu jettudu mi nandum dar comptam YouTube voilà parce que live wodo mi jettan mo mi nana mo ndar compte YouTube bobu wombe rombe ko di aussi parce que won wodo be mi don suivre jomen ngalado hen mi bendindum aussi Facebook c'est quelque chose qui est très important bo di di me ngar dum tagi gilnane won yimbe wodo be demande bi so wadi tudum en do pour wodo developer pour wodo famille di jomen apam donc nak c'est ça joni non and compte YouTube sa wadani ma serre rien du tout ça da uddi dum c'est facile mayra gon uddi ro WhatsApp e der dum don non so tawi a wadi dum Allah rokki ma fartange wodo wadi dum don a dañi dum don ada wada hen ko wadi fayida ada yalta ada wada min son ji joni kontam pazam YouTube je mbado e abonné parce que Titon de TV won ton Titon de TV son je mbaron abonné actuellement alhamdoulillah rabbil alamin rendo football go affaire o musi ma won plus de 1 an bodo woni hen mbodo ndara wadde dum monétiser 1 an mbodo ndara wadde dum monétiser mbodo dum monétiser affaire o musi mi accay
wombe uddidno mi kanyimen mari fermer page men ko boy parce que mbiarno wonda ko jaara mais hande Allah rokki am fartange wawde danjien 23000 abonnés wala mo monétiser ko boy mi dañi 23000 abonnés et der YouTube 23000 abonnés je pèse bien mes mots joni so mi welama mi yahami so mi welama mi yahami liggo télé goddo so mi welama mi heddo do herna mi wasa yaade hay nokku ligonto be ko horam so naari don mo jiko sorti jam mehi ngon hen wana non jogade dum tan wada croiser les bras wala jogade abonnéji wada croiser les bras non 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 tagat ma wawde hebde hen ko jidda hebde hen ko gidel gotel de so tawi a hebi dum don ko nen burata ni beydade wawde ligade woni ligade de non ko yawde hebde information ngaji e temps ene yaltina dum e dar temps yimbe be ne jeedum e dar temps information ngaji kadi yo ngon fiable inga dadi yo ngon fiable c'est très important parce que liguey namdi njalta kadi sur le terrain ala jette des interviews et sa famille kono actuellement mbodi yidi mbanon kam duaw c'est parce que son njitan mi wadi standby surtout et sorti yidi wala dum don njinmi ko Saint-O wada des plateaux di ngandanda hore ma inshallah rabbi taw mbodo wawa de recruter wona certaine yimbe be ganda arma be jienmi ene jidi communication ene jidi wallede tawone batta wawde wadden emission ngaji kany men aussi ne baw yiden koyum hande won hewbe wonbe der radioji ngone der teleji ngone koy wadede exploiter so be biya woni tam be biwa wonde bon en gala sponsor wadde non kalis wa wadde wala so biya woni tam be biya wonde bat fere ngare ono poti yarlitade joni jarlito don leñol yarlitade leñol ha wonden yimbe ne jarlito leñol don keba kalis adon pie poste men biya non de yimbe jarlis pour quelle raison ne do non ka jogoro full keba full ko an wadata dignité et personnalité e hore ma yimbe be mbaw rutse mo dum kono so tay wadani dum hay huna hebara il faut yimbe ganda dum don il faut aussi imbe pamdum non il faut imbe comprendre ma dandi non bon wonbe arrangeani ko kalami do hen go ha wayna leydi kono non j'ai décidé so wodi décidé halde me halat c'est parce que communication am ko min jey kalami ko YouTube wadata me halani ma samba me halani ma dama kalamu dum metti dum ko hajuma voilà dum wona secret parce que ñane fof informaticien en wodi des informaticiens de ngandanda hore ma nana mbada sensibiliser yimbe taw ko der dembe god eywa enen non enen jogi be men be kany men kalara wala peut-être eywa en gala jogi be der odon damen pour wade poser men question ngaji ngara en Instagram la même chose Instagram wode monétiser Instagram koko wote monétiser Instagram ni bon en yoba normal Instagram en yoba normal ey kono non buri wawde yobde stone en kala buri wawde yobde ko situjidi ey situjidi sit aussi sa idi uddidi dum ene weewi ene wodi spécialiste ene bangi situji njobata dum en tan ko 100000 francs uddirat ma sit kono sit sa uddiri dum yara wada jogi neddo mo ganda hore ma jogi do ordinateur jawdo te aussi taw ko neddo jangudo toujours hajun information suido pat tawone waaw itu dum nanu dum der site ma hewbe hande copy coller tan badata jomen gatra information aji situji kiwdo nando jomen gatra ka situji ba Dakar buzz wala situji burdi mawludi so gaddi information aji tan jomen wada copy coller nan dum wadde non ko ewata e der site jomum tan adda information sa ciwi source o les wonata hen ko site god source o woni gaddudo information wonata hen ko site god me wonata hen kanyum mais hatta non aysina wadi copier coller so tawi hunde ne yiyama ran a hebat parce que ko dum serdi situji di par rapport aussi et de bangi YouTube o adani YouTube kanyum ene hira YouTube ne hira mais situji di so tawi wonde adi yidi hebde non dum don ko hono non yarata e ko hono non siforto donc nak so tawi won be ro do tukul des pistes d'information mbara way dum non halande parce que min ko keban mi hen ko dum ko Allah rokka mi dum wana yimbe be mbay hadde mi dum kadi aussi ko kalantu mi yimbe ko hatta am hebdo ko keban no mi ko ene way aussi mi heba ko buri dum don TikTok ngadi mi halde baro TikTok ngadi mi hal TikTok ene yoba kono ko yobaro ko hewani te aussi hande TikTok buri yobde ni wala biya TikTok yobata tan ko wonbe exterieur be en hawni ene de jawa
ay wonon joni baro zara baro wonbe france en wonbe etatsunis en wonbe dum do tiktok no yobon youtube kadi aussi so daya woni france wala woni dum do dem burta wawdo yobede ga hen joni batti itude en taxuji quoi dum tagi no be jobirtuno ni be chanzi youtube en yobo kon no be jobirtuno ni chanzi ma bura hewde viewji ni bura wawde hebde en kalis normal ay kono tiktok TikTok e application ngaji goddi di fof mbawata hebde hen ko jidda hebde hen ko ran ko jaba wonde influenceur mbawa fotude des abonnés ngara mbada abonné na hadirti hen e jeeguji di hande sa woni influenceur par exemple jarani so tawi ayi joni par exemple ko wayno miida wadde publicité ayi ko wayno société gor do hen e der Sénégal jarani kada winde lettre uji ni nangam portal maran jogorda saare mabbe bima aha bida ka influenceur e hokumin preuve kay hangane diwani portal njaltina tiktok biya bo wonde modo jogi e der tiktok 200,000 abonne na badami chiffre par exemple njaha e facebook biya wonde modo jogi e facebook 1,000,000 abonne na badami chiffre njaltina jom yi fami njaha estima kolla yimbe be estima holo fori nombre de vues min estima ne ya 3000 vues njaha kolla jom 3000 yelma ko wow afami njaha instagram kolla jom holo fori abonne jom jigida yimbe be kanga kade fat jomum yaltintu cinyindron contrat ala dum doni me hen saaji non kambe narade der tiktok e be jeewa influenceur uji di ande non ene serna merbe puddi mo fam dum de parce que min won serna be wodo be contacter mbi wonde aha joni non minen e min jidi wadanede publicité joni passage uji di holla jarata e der sen ma he so be mbi mo non tan andu wonde won ko be ngi yimbe na banma suivre donc nak c'est très important batana ki la me nalan ko men wiye bo wonde audita tiktok wala wiye bo wonde kalta e der tiktok parce que ça veut dire ko be ngala en pinal e be manki andu de ko woni der ko ko holdu ene yurmini non hande ene sadi ene nalan ko ben be jira facebook mum wada pouce bleu facebook wad dum reconnaître woni pouce bleu o parce que ene jia aussi e wadde avancer son jewi yimbe mawbe hewbe son yi ko eno animateur yi wala wadbe ndro non tuma hande kala mo njaada e der page mum facebook ene de pouce bleu holara wande ka personnalité publique. Il faut pas mon non giron pouce bleu tok sel wonon holdirte yimbe ko personnalité publique min mi wadi dum demande ça fait presque 2 mois mais wajbe ci wawa dem répondre moti demande god afami pouce bleu sa yi tawara der pouce bleu roi hams aussi ene omo finani réseaux sociaux toujours min jawt jamin teki sahi ma tawron ene jogi pouce bleu min borode suivre mbadande ko yare ko fof holdum kono hande won hewbe nalon ko be jogi don do hen der no pour njaha e der facebook mabbe tawanode pouce bleu ko chadele taw ko yimbe mawbe mais so tawi woni comme ça extérieur ni woni a toti information ngaji des informations e der don tuma be namdi ma compte bancaire ma wala dum don te pouce bleu so tawi dañi dum so tawi ar jogi compte bancaire ma mayi du windre booster o so tawi wadi dum don dum adarno sa wadi video aduna lo fo yedum sa wadi booster parce que booster ko jabra ko heway $5 wala $10 won ko be namdoro ma wala $2 wala $3 mbada booster sa wadi booster jiddu yide mo yida yide fo yat c'est ça facebook aussi ne wadé monétiser Facebook ben jobarata koy compte PayPal. Facebook koy compte PayPal ben jobaran ma. Dum no aussi il faut ngando dum. Jono mi jette bandra bo wobbe do hen be dans ce cas aussi jogi de question ngaji fouf ara hen. OK, c'est comme ça que ça fonctionne. Voilà, yawmi non ko par mintaji adibe wadde demande ko kany mi jettani. On beltonama de mbade partager vidéo mbade partager hein. Salam alaykoum Djidjé. Ouais, ça va? Atsi.
mbaɗa e tampere? Jam tan. Moɗum ni alhamdulillah. Oɗo sira. Aha. Bismillah ma. Ba. Mbari milla ma. Ay ko kala do ko. Eh. Hunde wande très très important. Marode. Aha no fewi. Sabu mino. Mbiɗi jogi compte YouTube, mbiɗi jogi compte Facebook. Eh. On tam YouTube presque 5000 abonnés. Ah bon? Oui. J'ai 4600 et quelques abonnés. Ah, on dit monétiser, voilà. Je sais, mais j'arrive pas. Ok, il faut que tu aies hors antenne. Le roi de ma technicien, quoi, peut-être aussi. Exactement. En fait, je suis en France, mais j'arrive pas. J'essaie tout le temps, mais je suis en train de me faire. Je suis en train de me faire retour. Ok. Dans ce cas, après, je vais me contacter. D'accord. Inch'Allah, mi waduma e technicien am gor woni ko Dubai o rego Mohamed Tar eyo kanko hay sino compte ma wadama pirater amo wawi artirande modum ah dum de ma welam parce que hay Facebook mi jogi en 3000 quelques abonnés mais j'arrive pas à monétiser mes comptes, c'est difficile. Adendi Facebook adi yo himbe pam Facebook en jogi page en jogi compte e ko page jogi mi kay wana compte ah ko pas ah ko page wana compte jogi da non ko page mbar mi créer mi jogi compte en Facebook mais mbar mi créer page Facebook là où on met les gens et s'abonner et tout ça mais ko compte adendi compte ko ko compte woni personnalité publique wadde non aysero wadde so tawi adi yidi hebde hen hunde mbata créer ko compte mais wana page non bi jogi en 3000 et quelques abonnés. Eh, d'accord, compte au bout quoi. Parce que pas, alors il y a des chiffres, alors il continue, parce que pas, non, tant que 5000 abonnés. Ah, d'accord. Pas, donc 5000 abonnés, alors. Mais on doit avoir un nom, il y a des chiffres. Et là, on a tout le monde, on a dit, parce que compte, quand il y a un milliard, il y a un milliard. Ah, ouais, j'ai un second, il y a un mandat, il y a un nom. Mais compte Facebook, il y a 44 000 abonnés. Ah bon. Ouais. Angay machallah, angay yimbe be boy wadde ma sibr kono kay joni bayda ummani ma wallude nandore amenen. Yo Allah jullu balde. Boy nu maro ko boya wallude nandore amenen. Amen. Parce que min jogi ko min ganda. Be rakon seeda tan pour baawon min portal mo sarzani bom. Ginnomi ko on compte en Facebook. Ah, il faut m'embarrer d'un abonné. On compte Fatmi Holland pour m'avoir yidu dum exactement comme il le faut. Mm. Voilà, retourner. Abonné. Non, franchement, c'est très important. Hande ka, ni le faut faire hal kon hande ka hal. Comme ça ma souka ay double jeune compte Facebook ni way javi ouais j'ai pour arandi abonnés di nani ay abonnés di ela ah d'accord abonnés di ndo jeune nani affiche do ay javi ay 43000 43700 jeune presque 44000 abonnés hein? Ah bon kadi eh encore min wifi am ko wadante ni eta santal be njoray mako yow so wana mbot wifi yo ko mbot yete be wifi am ko wadante ni jore ay par exemple ay video nana be TikTok yi hor mo nanu oro video joni ko nanu ko san fait même pas 5 heures de temps mais mo ndo wada partager kadi aussi lien jam Facebook di hor mo mais adda dumen ga hen ko pour plus de visibilité. C'est très intéressant. Au moins, le vu que tu auras ici, tu auras presque la même chose de l'autre côté. Tiavi, monsieur Menani, Menani Gahen, des fois mes vidéos TikTok, mes émissions. Avami, Menani Gahen, avec l'ombre de publicité. Wajibengarat. Voilà, nous mes publicités.
so jogluɗa ko transfert bagage Dakar New York Nation ko boutique américaine yawi eɓene tonto cité Fadia numéro 4 après pharmacie Dingala yawi aɗa waɗa publicité ji oɗo waɗa tout je fais tout min jogimi ko structure de communication ah ɗum ɗum kay machallah voilà joni ko o woni page am Facebook mi addanma YouTube am sian am YouTube nay sian am YouTube ay ah Titan TV 23,700 abonnés ay joni video ji oɗo video mbalmi hanki par exemple ko hanki tan mbalmi ɗum omo yaray 4977 mais nak pour mbawa hebde hen hunde il faut jaɓa liggade c'est comme ça liggade il faut liggey no fewi ay min gam ɓen kam min mbiɗa waɗanno video ji no fewi kono ko joni ko TikTok dartini TikTok wondo ɗo joni ko TikTok wondo ay TikTok ɓurɗa hewde abonné ji non ko TikTok ɓurmi hewde abonné ji TikTok o joni o yaray 48,000 abonné mais yento jinmo ko yettade so yehi ha ɗo e 2 mois mi yettaki 1 million de like mi waɗa supprimé TikTok mo i jam ala wuro je n'ai rien à foutre anena ñagam jije 661,000 like ɗo e 2 mois so mi heɓani 1 million ah dañan mi wima ɗon ɗo e 2 mois kay a dañan jije woto wi noon aɗa andi an ka haali hen sukaɓe fulɓe foof hande ne jeeɓa ma ne darma ɗo darɗo vidéo ma fo kadi waɗan hen petit cœur là pour wadde ma ko ɗum kay yoɗi yo tan jawton tan elle tan jomum liggonto tan ko yo dar tan jawton wadde hen cœur o kam waɗa hen pouce ɗum bonnata hay batte kono nen haalpulareɓe noon hay ɗum eɗen kasidono yimɓe ɓe il faut jaɓen wallodirde ha jaɓen hutodirde kadi aussi enen moƴƴani ko ɗum addani men ɗum nawi men caggal il faut mbaɗilodiren sana ɗumen avancata d'accord bon wona ɗin question gaji joguinɗa ha pari eyyi o joni kay mataw tan ko ma kalden privé hankkidin inchallah comme ça d'accord hunde nde holno yarata wona d'accord y'a pas de souci inchallah salminima no fewi mi wima bon courage continue ligguey mbatta o aɗa walli sukaɓe fulɓe no fewi merci a jarama ale merci Basir warto ñam mi sur sali batere jogimi koy moɗo moori aw ƴeewet ƴettude goɗɗo oro wit domande ma jaafo ɗon de jehe compte uji ɓiɓɓe fulɓe mbaɗon hen abonné mbaɗon hen like ɗaccon hen commentaire uji moon c'est quelque chose qui est très important il faut mballodiren il faut mballodiren sinon rek fewara wonɓe damande ɓe allo ça va allo an kama haalta beltanama de on beltanama de mais waji ɓe yoɓe keño men gara quoi parce que awa hewani allo ça va aɗa selli mbaɗa tampere aɗa hiisi jamone ma machallah alhamdulillah ɗumu sal wallay sal baal lamɗo ma kay sal baalo mbasa farnade sofo farde umamle ko ɓiɗɗuma joom jettoɗe tati sal baye low
kono ngud ora on gala hay water din sal baye dum de majani ngam ko dela tan do ya ro halam ko bodi asi min ngay min min gan me on jurda yewtere ne alo ne min ganna ma bun jugi baba ni mbe bismillah hol njirda yewtere le yewtere de kay sona ma sha Allah yalla hokkon tan ci nurdo ko pamda hen ko ko pamda hen ko jitta pamda hen bo en na min ha fakit ni burum de ah bon allo wi ni ye do sa nakri ni fal mi noddo ay dum non wadde min salmi ma ha boy set Nanti sama ni. Halo, salam. Yo. Mari. Mari fundu bio. Wi, di sini sama Arsil. Sawa. Eh, mi fundi, mi fundi. Sawa, mbak Aita. Ba bien. Ada ye. Alhamdulillah. Amin. Jawane ma. Jambolo masyaallah amen jiyari ma hettima yotorde e mi hettima ken hettima yotorde wadi masyaallah jaram bismillah unta ngi me video djuma e oro djumi do hetto masyaallah e masyaallah beltune mam fi djuk wala so mi djokira ke ba mi djok e ma mo djuk inshallah affaire ko ord nak wana rewbe tan jatta min directeur jobbe wana rewbe affaire ko ord parce que jema ko minitaaji di kala gadi do naade minitaaji kany jatta mi non mi yewi nan min eli non min adi hen wadi e am ko adi be jeeda kala na do gadi mi ko ord de mi ala de bala gor ko dum bonda rum non ordo kala gonde ordo kany jatta bismillah way gon dum won lawol ko jira yewtere nda No, mashallah, nimi ko yotere di fire mashallah. Ko kala ko fara. Ar jogi nandal. Afia resu suuji. Mena hetto gilna. Ar jogi nandal. No, no, sana minna nadde rek won ma felicite. Ah, weltana mi welti mo wadde a jaram. Eh, merci beaucoup. Merci wobbe jogi question ngaji na. Merci beaucoup. Fan mi jaw minta ji mi jaw. OK. D'accord. La garde des minutes. Voilà, woni do en voilà, Kalidou de yar Kalidou yar 6 minutes. Kany bour do en 6 minutes de demande. Yassou. Salam alaykoum. Salam Kalidou. Ah, marhaba Diedou. Ça va Seli? Machallah. Wala tambera Selem. Modum jam tan. Mashallah alhamdulillah marhaba wana di his salami mbelti ranya ko madata ko marode wallahi ani mbelti no feewi yo gena weltane amin inshallah yo allah wad mojere amin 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 ko nyagordon allah ko kadi allah niwndum inshallah rabbi amin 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 ya rabbi inshallah rabbi nena ala ko min baye wadande mon sona wadde abonné e tubu tobe de ha mojere Mhm. Bi yonta be no bay wonde fukati jalta kadi bari hen ballal mu en kadi. Deza. Inshallah ya Allah wal men le ñungul yardi yes. Mashallah. Mashallah min ko mi minum tierno Abou Sy gorko mo bogge écrivain Coran pleur ba de traduire encore Coran. Ah bon, Abou tierno Abou min badi yawtere? Wallahi mi yebi de yawtere kay. Badi yawtere wallahi ci naw gorku moñ hundu gando min ngi yu may bab maro di am mawre wodi gando wodi mawne ha bi mi gando woni mawne ay de wallahi jaram a jaram mashallah mashallah wallahi yalla wala min mashallah min bin mi imanu fe jokku galaran ha do inshallah min kalma inshallah inshallah jaram welti Maraba, maraba. Maraba jaram maraba. Salmini wala dama. Na ngorda pare. Si maraba jaram. Jeje ko ma fati jamal wala ma. Arhisi. Wallahi mo reseli mo deej. Jam jogima.
wallahi jam bolo mbar yettal na feewi dam na dam woni jir da yow tere de wallahi yow tere ma wadi fayda trop maro de jeele debi mbodo mi do henne quoi wa to wonen point ji di kalda c'est très très important wallahi ndeysan ala di bon min personnel min comme camp personnel je le mets de côté mais hala ma dans le cadre général hey nane ko mbida wonde yinde be probe madir tiktok tan répéter son ou wala répéter son ou alandi wadde tiktok wala juste répéter des vidéos wala koraade wala goddum goddum kadi haal ni bi do affaire pas important pour ceux qui sont dans ce domaine yidbe wadde créer des comptes yidbe wadde outil de compte ngenda hor man badum en fi permanent ay réseaux sociaux du hande ça rapporte beaucoup même le dans le cadre ni wana djewen comme yobede wala goddum ande sa wara commercement cede de stress ka deb wala ka gor ada way wadde article djuma mbada dum réseaux sociaux l'important ko yimbe be yobe mbat yobe mballu yimbe be ngandanda horma ko hen mbatti hen do ngurda mumen fof nenda safani bon parce que hande gandudo DJ Tou je donne des exemples wala DJ Manganen wala wadbe eden baawi hande e réseaux sociaux djio kambe ngonen yon hen ouais ce sont des influenceurs. Ce sont des hommes, ce sont des influenceurs. Adam aussi, mais je vois d'une manière, au lieu d'être des influenceurs, nous voyons ce sont des leaderships. Adam, on est leader que si on peut créer d'autres leaders. Ouais. Mais il y a un groupe de mon WhatsApp, mais il y a vous créez des groupes WhatsApp, vous essayez de monter et tout. Mais quand que il me fait pour y voir l'audience et dans ce domaine, on ne nous balle pas nos cales d'argent du joining. Parce que hande kala mo andano en ko heewi andi en jour ko jour ay réseaux sociaux ko holdum ol ko yahara réseaux sociaux fof donc min message am c'est juste pour wider enen hal pouraren sen jabi yen denti je peux voir que budget tout hande pour pour de nombre abonnés mo woné dogum mo aussi budget dou yo hok yimbe be valeur mo ganda hore ma enen baawi deytade wadde mako ene bay day dal wonde 40 faade e mako ko waw fet gonga tout à l'heure a yaltini portablement j'ai vu le nombre d'abonnés que j'ai mais li nombre d'abonnés mom en nombre yimbe bada abonné et nombre de gens qui sont abonnés à toi ouais et ko do jodi mi mais pour être sûr et certain il y a plus de 1 million de demandes d'abonnés gondoyba ene fadi ya ba dum accepté doma abonnement en retour. Wow. Donc de ces fois aussi ça joue un peu, de ces fois il faut prendre le temps, ne serait-ce que un 10 minutes ou un 20 minutes, le temps de pouvoir cocher les gens, de les faire comprendre quand même aussi qu'il y a leur temps. Gwang. Même quand on a une contribution à moi, personnellement, c'est qu'elle dit, laisse ma work, qu'elle m'a mis, de manière que je peux te soutenir, je vais dire non, quand je ne vais pas dire me soutenir, je vais dire non. Mais hande il faut ko onon dañon jett ton e nokku mo ganda horema minen amin baawi yettade on nokku parce que no so jetti ramin min jetto bon mais pour jettu don il faut minen min jaba min jetti non bon donc bandirabe on calmina mon durama donc kala mon bawdo wadde abonné bawdo wadde partage vidéo c'est très important yimbe ballo ndire der koy mun ala burdum wadde fayda quoi. Merci parrain, comme d'hab, tu es pertinent, vraiment. Kalako kalda taoro ko yal, kalako kalda yimene kebe hen yenju dini fiwi, kadi aussi anene ana doro gole pawi dini ender TikTok he, unono si osi widon ran yon joku gole fiwi, stay yon yambata mpakina. De passage, je salue ma très belle chérie, Beodo Soubarem, salve li, mbele salimama.
Ok, merci. Ah, beau, on a dit. Yawa, il dit de. Non, là, j'ai un attire. On y arrive au safari. Salam, salam. Ça va, Mada, d'abord. Kire jam gorkuma ngora mi ka wel kam TikTok e tan wore worbe mabu be nawiraay ma sha Allah ara de chal bina won jura ande kam joni maro hanganti a wellira maro bangi hal ande na halta mi halata mi halata de mar halade min mo jiraado so mi mar halade de buri maro de life haaji joni ge ande na halta mi gruur bu jagi mi Min TikTok c'est pas longtemps ban mi dum découvrir. Joni kay fata barakallah den kay badiragelam deul miñiragelam gel wati hal normal. Ala joni kay ma sha Allah um hala no fe wada hala de joddon. A hopi de de banon mi wala ni won aduna. Nga wo pali mo. DJ mi yit arde dum do temone parce que mi leedi do mi yittane wadi important. Bismillah bismillah ma. Mais comme TikTok, mais je sais pas. Mais question Gotan Jugim, pourquoi les gens, mais bien, abonne-toi en retour. Si hol kouni, ça va dire abonne en retour, hol kou, nerdouai dandjehen, voilà, je comprends pas. Mais je m'abonne juste parce que, bode y di temouji di, bode y di hal pou la rebe tan, minare temouji en fait. Minare y live aj moumen et tout, voilà, mouda heda y live, mouda heda y live aj moumen. Mais mi sonné do wada ni abonné en retour mi je regarde même pas dum ndarta dum ni ay abonné en retour di adan ko jom yidare hen jida la wadna abonné en retour ko pour ha jom waaw dañi 1000 abonné wat na de direct yi wonen ko dum ah d'accord a fami eh mi fami mais won hen ko cadre abonné ji won hen kany men adan concurrence ne hewen de réseaux sociaux eh wanen jidan ko dajje abonné ji ha heew ay sino stay intention men wanani hebben kalis yo wiiran wonde yo jom wiiran wonde bur jigi abonné ji tellement bur heewi abonné ji bur jigi like ji tellement ay deja dum ene wala hen neddo tan won hen aussi ne won hen aussi ne ene jigi jiyande godde woni for example wabene amen ni wontude influenceur ji mawdi en der TikTok parce que deja won natirobe en der réseaux sociaux jango e jam yaade e der entreprise uji mawdi wadde ben proposer exactement kany men ko influenceur uji en jogi yimbe wadde ben sive dum ene jia hen a fami kadi aussi yimbe hewbe ene yettane mbade ma abonné sa wadare me retour mbi wonda welaka no wona welaka nombre d'abonnés retour ene wadi do haadi Haisi no million net wadema abonné mbawda wotude abonné tan 10000 personnes donait d'accord saari a 10000 personnes nga wa wadde abonné hayna do go on no way wadema abonné ko na wa wadde mo abonné ah ok min mi wadat abonné yimbe heta mi jewata abonne-toi min pour vide abonne-toi en retour min mi yeta net abonne-toi en retour parce que so timmi 10000 abonné ay goro a wadde abonné retour ay min joni mi timmi 10000 abonné kedra presque ko 1000 et quelque parce que mi wori ma 7000 et quelque abonné e 7600 et quelque joni so mi faami ana do be kali joni kali so to wori arpetet no TikTok so tay goro bangi TikTok bawda hebden ko sponsor uji ah d'accord ya hay dum ya ha badadum montrer kono do TikTok yobbo ene yobbo non comme le genre on be France won be bangeji goddi bon on baawi hebde en hunde so tay wada mo monetize hay dum il faut wodo ndewda ene jogi technicien jum kany men baaro wodo ndemo monetize baranda sa nate paramètre TikTok wondo nata ni en dro on to mo view ji ma beedo
Awe. Eyey, won ɗo nanata, won ɓe nganduɗa hoore ma, won ɓe nganduɗa hoore ma, lewru par lewru, lewru fof lawol goto nanata. Kono so ɓe nanni, ko yiyata TikTok maɓɓe ko an vidéoji ma ɗi mbannduɗa ɗi fof keɓata ɗiɗon likeji fodde noon. Ew min mi anda min kam déjà photo jam ni ngala e TikTok am min mi watta ni vidéo jam min kam heba da 10000 personnes parce que min watta e vidéo je tete e dum do am TikTok am kadi aussi dido ay TikTok en wadi sécurité en wadi sécuriser live ay dido live u jure ni batel kala live mama pudda wadde sa gaydi wadde a live TikTok wala dum enregistrer en woni place mo ganda ba woni koy paramétrer en winda division ah oui division ça n'a rien kala live mo manoda live fo mo manoda nani en heure mo badda o date mo badda o e fof mais ne wadi tantan mo jo wadata dire en fait après be mbado supprimer non ala mo min live aji di manno mi gila rawande ha jo nani en d'accord kul moni kom fama an wadi mi welti mo dije oodo video ay joni oodo video je so mi kopi mo boro so mi kopi mo so mi acci do ñen par exemple hayde minuit en boro na dem mako mi ettiramo watta mo video mi ettiramo mi nanamo YouTube ah wadde ko dum tan boro yi adamo so wadi en direct après so gayni en direct o yimbe be ni jettita dum ne yimbe ne jettita dum nanu YouTube dañen kalisa hewno ay video adamo di wono yimbe jatto senji kono kum mayel fo ko direct du jima ko tan bi mami video ji ar sa naari YouTube ko video ji bokko ganda yiite video ji bokko te kanko ndeysat wonno wonda ligey mako ko sa bi mami ko wajibe ko nyaamata e mako dum tagi hande yibbe dum tagi onti influenceur adamo jotto ko ha 4h du matin wala live ngiya fodo 2000 personnes ndara ko en direct je te jure min saha modo nda min kam hewan yebde directuji mako parce que directuji mako taw ko hiri yimbe lelim kono modi yimbe be ne jettito dum en fait min kewmi yeb tan ko vidéoji makko e tout e wadi DJ mi weltima be gandano hono ami en fof kam paami hankadi ni a jara kanko woni chef ko non tan tino dara ko be tino bitina réseaux sociaux c'est très important wallahi bodi yido rewbe so non hono gandi din dum babe nyaam réseaux sociaux kalisa woni so non be dañi wodobe be coacher na da min wol barke rasoul arandi déjà mi fuddinoma dum do ya ko ene kadja arandi kadja hay goto andan dum en der TikTok moni kadja woni kadja sa naari debbo goto mo kewno waddu TikTok oran mi taw dum ton to radio television fulbe ram yo kadja ari me baddum do ari baddum te c'est pas programme ah il a fi way wo dañi hen fansiji ha mbay bon leedi ha mbayri ko won hen ni bitigaaji men noddramo ndiyam modde yo wadda dum en hen video ite kalis ndokam min gam TikTok wonno jagirum dum tan ko jeu ko yimmen mbara divertir tan min wadda numero kutti mi yaha mi taw mo ron mi yomo kadja arwa do parce que wonbe do hen kadi men nata en réseaux sociaux ala wodo bi men coaché kala mo jida ay fa ay daren be jida dum staff jogi jomme mbaddo coaché ouais elle a beaucoup d'ambition mo hande ko odo son mbata challenge ka do hala podda halde hen bullo kongol podda addu dum do nenen be men be mawni kini kala mo bida ay war mbaddo coaché mi jor hen ko banko goddo mi jor dum do goddo jaranta dum rewde hen pour ha anda wala ha tesko kono won ko debbo ko way hebde nder réseaux sociaux o wala ni wonon debbo ganda eden fulbe eden dumini eden kewi gacce e affaire aji don di tout ay sa jeewi vidéoji fulbe e wantan wodo be vidéoji mum surtout ko rewbe ne mbade TikTok vidéoji mum dum c'est rare hewani wado be en fait affaire o mame ala gede gor ay affaire on woniri simple fof no buri de hore view yo kongol gotol neddo way danje en ma on 20000 wala 100000 views mi yi dum kay mi yi des gens qui mais bon ya la wala den jam tan c'est simple te aussi debbo ne tawno debbo won ko Allah wade mum toujours kala ko wadi yimbe jatan badum adopté wonen eden jogi rewbe so tawi ko yodde rewbe fulbe ne jodi so tawi ron ngari e be jogi gol manki be ron ko gedal gotal be kawé law wonbe jimiro me broy wadde dem do city ay jom koyno par exemple koyno fayol bodi yenana sonno tan o dajji banno ko wala sonno ko do e dakar tan o wonno e ndoro dum o mo way bille wallahi fa fayderen hay huna ngala bay nawande o mo yawi famde
te so mo rafto huunde wodum challenge ci kramaaro ko joom won don awuya awuy won mi anda bu mbiata o kam kono bodi andi kam won yimbe kam nan don ni jaay famde mais le problème ko elen badi complexe tan sen enen fulbe dum woni dum do dum dum woni affaire o ko vivi fiamo di faible wanda bo o vivi won good dit ko connexion normal ha anen ala wori ñi fe affaire on yaada rek ñu ngi normal neen on ngi dara hobby awri dum ni naam e DJ mi salmini mi welteni ma mi ma ya jokku golli ko matta ko vraiment ne wadi fayda no feewi faami aha wen dar ok d'accord ok kume ka mojo merci mi weltim ay jaram Tomat, mami jatuh dengan bau mide. Itu apa? Parti dulu. Parti dulu. Ayo, ayo. Assalamualaikum. Ayo, ayo. Hai, hai. Tunggu dulu leheran nafir ini pinset. Sama apa don? Adzili. Aran tawani minde. Jangan awak. Aran tawani minde. Orang bini jepsi dia orang kono nara. Mesaman anu gurda muairim. Wallah jam muairim butseli mudah macam. Ya ceral. Ayani an juni an tan kah example an figure no an ku figure penjaru dah. Kono hande ibe video cuma di tour repart kah influencer mo. Influencer mo resa way. Katonyo ha. Non si ko galam go ko non wori en fait ko kalda ho gilnan bo hedi yani banra debbo kalon ko ko gongo non en plus le ñol fulbe bi fulbe ko jingobe aussi hein c'est fi tan ko jomum concert kadi woni problème ko anda holno ba explique di dum ni won hen en fait ko dum woni ngurdam mumen ko dum woni liggeyaji mumen anda sarfamu jimi haliko Eh, jaru jaru non que juste ko wadde go début ko pour figure da na wara videos ma après ayi bandira ma ne belto yene weltinde jomu men c'est juste pour ça. Non mais hala non won hen pour ronde kono pour ronde tan non no pour ride kaliso abdi tan. Ay fay dren fo pour ronde ko chaan. Non bati ñam len million ngaaj ba dun valoriser. Min joni udutum YouTube de ne udutum YouTube de me ko chaan udutum no fi tangu dim YouTube on jiri mi ko de YouTube wada hen video ji amateur bo wada hen jalni ko bo wada hen dum loy dro do ya bo setan batu dum bo ah batu bo soora material bo soora afri ko di bo soora ha garo dum c'est vrai Mais on gourda mi yewni mo. Sa ba ko min buri wallahi mbot selli. Non min dorani dogdu. Am non il faut mi warma kocci. An il faut mo ma kocci he jino sedo quoi. Il faut mi tutuma woni certain kongul tan bata addu dum ber quoi. En tout cas mbot sohli dum de ran min jangnde mbidi affaire ngendi yankagal mais moy lo jangnde pulangu jangde pular ne woni. Non an sawara mo kocci ran ya hat. Wana jangde pular ni jangde pular gay wana anta jangde wurdi yani. Minya bodo jette be do lam doki ma worbe bi kam mi wala etu mem gila bodo minon dabe affaire connexion faible wala ah connexion ay mo je jam woni senegal wallahi ko jam taba on garani sabari garani farais min be yar corona wadi kam non ta me corona haa yimbe arobe arde yimbe ngarnyan fof aya ja non ne jinno mi no min jinno arde de exactement quoi parce que koy seni de min jinno arde route je ba mal mon programme ah d'accord benen barono en programme mais finalement affaire wadi yalla newon wadi ouais la mi weltani mama
Eh, mi salmini, c'est juste que mi no salmin demo tan et puis moi rire message ma hay WhatsApp heni. Wallahi ko gonga hay video ji TikTok tan hay en share non wi ga man wari video ji man bi wallahi ko jaggere tan me kam hakille fo nene bandirabe. Ah. Mhm. Tawasan inshallah. Ah, di tawji tan. Merci. Ewa weltanama mi salmini. Jara mi no rezo mo vraiment wari faible quoi mi ronki jettude waji be di be peut-être mo tan bo mi yadon tan a gongol mi salmi non mi yalti mon ko be garno do yewride mon peut-être aussi gongol mayen gaddu yewtere wonde ne jida e ndero yewtere mbawen aussi rokundirde hen mi joj ndokundire nan hakillaaji ne taw non lewlol perdo ko yewtide so dondo fodi ko ne bernde labina lan taaki jambere nan taaki jaasina da ko demde la gorodum ha laba cer kadi ko horon yitan wala yaya ja ngindi yanke misalmini mo mamadou mi jetti mo joni ronki yaya ronki yaya ayen gorum jetti do gaayen goddo simi ronki yaya nono beltana mo feewi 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 mbi am watan kisal geno e mon life of fudi mo jutti sel eske a joni demanduji ni nan do kono en baa jetti di fof jehe non e dar pazam titonde tv baronen abone youtube titonde nani bindol titonde ne webi anduna may titonde nani titonde batta ko te iwuji didi bada te afami bada ouji didi bada en bada de bada e wana titonde titonde tv on pami baron fere njahon baron abone titonde tv sorti ji baddi fayre kala ko yelti ko gandanda hore ma eden gandi ko actualité en gadda dum voilà en gadda dum c'est comme ça donc nak haadi min dole lingo ko ndiyam min dolam ko onon titonde ko titonde nani par exemple titonde nani mi hollon dum ha be do laptiti titode est ce que ndirum no moj voilà do ni chano titonde tv je bare abone je hem bado e abone en der titonde tv wala so tawi kor bangé on yi toutes les informations information ngay fof nando hen wala kala ko ci ko bañas ko goto e membre fondateur uji futa tampi o ma on mo Fatimata Ndiaye andi ciagal jantugul Fatimata Ndiaye e RFM mo matam taw non koy micro Ali Bandel Nia dum non jibini polémique kewlo e nder réseaux sociaux he wala mbiyen e nder leydi men Sénégal e nder ɗum ɗon noon kanko biyeteeɗo Baynias o yalti e situji ɗi ngam yiɗde yaltinde tigi rigi haa jooni sikkiriiji maɓɓe e ɓe ngurduno e nder haalande makko o wi wonde ko heewi Fatimata Ndiaye ene haala wonaa Fouta tampinari ɗum haalata tan koye bellanteji pitaali mum ɗum noon eɗen nganndi Fatimata Ndiaye yaltino e sorti mum caggal ne kaa ɗon haala waɗi ndi e Dakar Buzz wiide wonde kala mo nganndanɗa hoore ma haalino e ka ɗon haala haa woodi ko haali hen fawi ɗum wonaa ɗum fawi e dow keeci mum koko portata ɗum plainte hannde noon kanko Baynias o wi wonde o heɓi appel téléphone di wiide mo wonde yo ar o noto hannde e kikiiɗe hee o wi noon o yaata ɗon ɗo heɓani plainte waaji ɓe ngaddinimo plainte caggal juulardi subar o hollitii wonde mo yaha o noto yo kono noon yehi ɓe nganndu omo selli omo wayno nogas mo hisi kala hen ko waye heɓtaade mo yo yimɓe ɓe paam ko toon ɗum heɓi mo kono noon kanko no yahara nde ko kanko noye hoore makko ne haadirta niyama ɗum noon eɗen mbaawi yeɓde vidéo paamen kanko Baynias no heɓri plainte o ni
ko bañes membre fondateur foota tampi ensemble sauver le foota charge de relation extérieure du mouvement nani mi jodi ha heti une heure wati ko noti kam ndi kam ka ba daru porte plainte fatuma te gay won ma porte plainte yi ha goto essent noti mi bi mi be yo be ngadanam convocation galla parce que mo wa noti ade taw me anda mi yani convocation be netu convocation convocation ala hinda fatuma te gay ala inda hay fatuma te gay convocation lani be ngaddi dum galla men ko 14h et quelque kemi convocation 14h et quelque be mbi kam yom note 16h plainto 14h kemo be bi 16h yom note Farman Ndiaye portuma plainte je pense pas kono Farman Ndiaye portama plainte kany yano boku porti dum plainte nganda ay circonstances pobe tawba deuxième mo be dantu mo furan kobe bolum yahaton ko mi jaho me hay hunde habani hay hunde shibi alhamdulillah kalko kewiton ko kambe Inch'Allah, Rabbi, tagata amin, retraite et combat au Yota. On va continuer, on va gagner. Foot en tant que hebani ko foti hebdugo, mi medata o foot combat o. Enani ko haliko, o wi wonde combat mon, ituno e foota tampi o, ko hande bure makko, o rutata ko tiagal, hay sa ha goto. Dum non combat o ko ko continue. Sikiala ko dum woni kungul batidigol, ngol bayñas hali, taw non koy demgal men ni ni wal. Non bandirabe musibbe information nga di manjuku ko endal sen men titon le tv bade partager badon abonné badon like tacenen commentaire ju mon ne tawno ko itande on kumpa ko dum woni ko men goniri do on jiri jiri mon ona na ti wonde maham nele mamuda c'est comme ça que ça fonctionne. Ala ay sekere gor, ay sekere gor ala ay. Des sorties, sorties di ngala ay. Kabanto da ko le kilifa. Kabanto da ko le kan ko simo, kabanto da ko le di yo wade portal e nunda. Am non ngal portal yana marjo no jono yana passeport. Non non, yana passeport. Si si. D'accord. Voilà, c'est ça. Donc, comment ton nom, le lead, va te porter, ne te fous pas de faire des AD, ne fous pas de Simon Kilifayan, Fatima Tendjaye, ne les lead, ne les on pour le rendre d'aïd, lui de Habono, Sénégal, voilà, Habono, foot en cas. Oui, Dini, one hand, on goulla Hanane, Sotavi, one day, Vietnam, Lenyon, Tao non, on goulla Hout, Harade, Lenyon, Goul. Sabudum heewi do neddo wulla leñol yimbe be ci ko wonde do dari do ko do wonde dari fine ñaloma ko tan ko yie bangi to ngana dawarma be o jofoto no be o wierno wonde be do badani be ngollani be gitanani himbe fodeji kanko tigiri ga jono watta classe de ben so tawi tigiri neddo dari mayna classe ben o daro ko wona faddo min kam biyam mi tan ko kala fu tanki wala kala Senegal naajo gondo Fatimata Ndiaye hande o ada manki yidde leedi ndi ada manki yidde horema ada manki yidde futan kagal sabu jamfo mo jamfi leñol ngul hay goto wawa yoonude dum ete kadi encore une fois il faut ko mbatten emission ngaji kalen dum e demgal olof ko jorfu bebe o buri wadde am buri en da tawno be nanan ko ho hala ko o jodoro e plateau ji am hala olof futo ko ni ko gonga am woyantono futa ha yimbe fu message on nanama ha won ko fudda wadde dala problème ni moji yo fudda wadde mais continue wayde rendo men non kanga wiya o yo jatto président wala yo yendo président wala yo hal président buri o wiya ko yo wayto yo namdo fodde e gedal mais hol joni ko arti ko addi kongol mais arti président mais ko policier elle fait quoi avec président ko wadda re président ci kuda hande buñari di o hebi ni so tawi hande barre seydi sall buñamo di don buñari kadi woru dajja amadou Allah yite wallahi neddo buri andude hore mun Allah buri andude neddo kono kadi be dandi hedoto be mi be buri andude an kadi won ko ganduda yam je dum ton je tinore chino puri ni kala ko jiida e aduna he tiagal dinam kay ko leñol ngol kadi hen sahaaji e dum yigi tiadele do bangi lay rendo ngol leñol ngol anda ton bi anda ko jofti aha sabru so tawi na ko wadi ana dari mara hala ar yo wonde o ko wadi ko feewani ko tawurani won ko wurata tawna wodi ta dañu nek ci jamono ko xamni bi ñepp and geleum
rew su ñepp sil maxa kuy omat mo am rew bu ñepp de sil maxa ku len di omat aduna ko wadi wadi wo atata hali hali golle ngado hala ka oti do hale de kuna kala ko jida welde yurminade wite ko meedi yete ko nati aduna mi hari ala her wole ne do meedi sare metan mer ko muy odo waliw allah la bu cer cerno ender sernabe woni cerno abdulaziz dabba dabba so tawi dem pire eden paccere gol don kongol firti wonde ko moddo dum non moddere makko fil fil to diri senegal ha e tiagal senegal kala ne tawno ko neddo jahanno do koyde modde so yi huude ene jogori pido dirde so pido diri won ko bonnata so tawi o hali hen tan geno ene hewi rufde hen ndiyam pupdam dum non sikki ala ne tawno fulbe de ke wiide ngurdam e godal ene serti ne tawno won ko wodata ta wuraani won ko wurata taw na wodi kono kanko non ko goddo haysi do satay o wurani dum non eden biya ha jodi yo Allah yurbuma ya fomo Allah harnama aljanna malaikaji mo djappomo o reeso mako finnirmo tiagal mako o do finnir ko dacci yo barke mako heddo e men enen kala e kubal ne tawno barke mako majjata mayata te gasata dum non sikki Allah bandirebe musipite dubi hedi bi ko hamdo wodi dubi nogas enay ko yalti aduna dum non en nyaagoto geno en nyaagoto geno yo Allah rukku yam e barke makko Abdulaziz Dabbah Malik en wayno mam abdu rutima ko da tiani gacce tiagal ne tawno kala ko umme makko so tawi andari dum mayi e mum makko dum non sikki Allah bandirebe musibbe ko yidde sifto narde on o mo yejitaka o puddo tigirigi e berde yimbe ne tawno ko kanko gulli abone titon de tv ne tawno so tawi ne do wuri gollare hay batte so may ko kanko e anyere mako potata ne tawno ko nafa yiti gurdu ko nafa hayre maylo ko nafa yonor danido ko no se no dana fara ne fara na fara ko kanyi be damul puri don bi may damul puri mo no sono damul so amini way serigname ko no nebe nyaabe dagi ya fa soola mako ko golle balle golle ma tentini balle ma tentini du wujima fil fil tundiri windere si malik non tigi bandira bon beltanama kadi on jafnama e ketuki onon kala e kubal jehe badon abone ne hadir ni ana mistal nari mistal no gorda wona di hisi jam wona ma on beltanama no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi nonon biyama kisal geno e mon onon ne ko takki on ko tawi on kala vraiment mi weltima sono ko sagam mi won do ra mon halde mon de bi lewalo talay shinno ko sako itara wayata shinno ko sako itara wayata e kono non ko non tan altanam on beltanam on kare ko ba on jaram a jaram voawo de nan don tan voawo sona voa jaro ka voawo telma ko mo tekki so woni ni jimo kam fay goto sota kasere modanti on jaram merci jaram el timo de barki yalla yalla ko naftara do hala ko